بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد جماعة julɓe fulɓe assalamu aleykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Hande bo ñande mawnde fototirde e ñandere nogas e joyi lewru korka hitande ujumere go'o e temeɗɗe nayyi e capanɗe nayyi e joyi hijira annabijo meɗen mo jaam tabbitani sallallahu alaihi wa sallam. Fototirde e ñandere joyawre lewru setto ɗon bo limgal girigori dañeki annabi isa alayhi salam hitande ujumeje ɗiɗi e nogas e mana e nayyi. To hande bo e muwe jumirawo kadi bo en fara yeeso e darnunoɗen keña to keɗitotoɗo e jitayi ni en ɗon nder suratu ibrahim en jangi aya ka capanɗe tati e jewego'o. Wonɗon hande bo e muyo jomirawo en ummoto dow aya ka capanɗe tati e jeweɗiɗi. Biol Allah ɓangiɗo ceniɗo rabbana inni askantu bi zurriyati ربنا إني أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم ربنا ليقيموا الصلاة فاجعل أفئدة من الناس تهوي إليهم وارزقهم من الثمرات لعلهم يشكرون ربنا إنك تعلم ما نخفي وما نعلم وما يكفي على الله من شيء في الأرض ولا في السماء ربنا إني أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم ربنا ليقيموا الصلاة فاجعل أفئدة من الناس تهوي إليهم وارزقهم من الثمرات لعلهم يشكرون ربنا إنك تعلم ما نخفي وما نعلن وما يخفى على الله من شيء في الأرض ولا في السماء. jomirawo ɓangiɗo ceniɗo e ecco en gecca annabi ibrahim alayhi salam. Modibbo wi wa sababu zalika al iskan, sababu hoshuki annabi ibrahim kore muɗum hajara e ɓiyum annabi isma'ila yaari ɓe inare e suudu ka'aba woni joni ngam ɗum gecca juutka. Amma ni kadi o waddi ka ɗo e karammi ɗini ɗum holla dogodaki e jomirawo. Ta dogodake e jomirawo ni to jomirawo bo waɗante atal. Inare yorde kaaƴe koseje non tan wala ɗume mata ko to e sey keni fiyata ko leɗɗe towɗe wala. Tammi to woodi yahuɓe andi wigo woodi maynahol gokkon kon ɓe ji'ata e inare arfa, nden bo inare mina fu maynahon konkon ɗon har joni seɗɗa kon ɓurdi darde tagu. Alhaali bo daga zaman Sardauna ɗum yaari ɗum tiggani ɓe ɗum tiggidi dan en hanin e maɓɓe ɗum waddi dan en iriri ndi maynaje ngam na ɗum leɗɗe meɗen ba, amma jon kanɗe lattake leɗɗe meɗen ko to e ɗum kanje. To ɗum yaari dan ɗum waddani en turanko en gaddani en jarani ɓe iriri ndin. Andi ɓe ngodi hoce ɗo en giya ɓe koci iriri taɓasa ɓe jaari e goo iriri laalo iriri ɗume fu e ɓe cankita ɓe jara ɗo. To har joni mana lekkon kon wala ne kon foti kon to wawi giya lekki ki har tijjoɗa e leddi makka ɗum wodi bone. Ta wurtaki hakkunde makka e madina jayri kawai jiyata wentel gite ma e de jaha garta sai mbafon gokkon ba geloɗe ni bo ɗum mbafon kon ɗon kon ɗum yiggirta ñiƴe isker kenan iri ngosorɗe ɗen ɗon hanje tan godi. Hanje wodi mbafon heggi'eje sai ko oɗo hanko bo andi inare wala ndiyam hu ko dellataki babambe he babambe ɗon kanta ko to a ƴeewa babambe. Amma bo hanje ma ɗe ɗuuɗa bane safti sosai kam. To leddi ndin wala ne ndi wa'i jorɗum sai gi'a ba ɗum haɓu ɗum sankiti inare nden. To kadi jomirawo sai umri
hanko mana annabi ibrahim o hoosha liyaqdi allahu amran kana maf'ula nane ma suudu jomirawo ɗon woni amma ndu wirñake duuɓi e duuɓi wala hijjoɓe inare nden kan daga aran mala'ika en hamɓe mahuno suudu ka'aba ten ɓawo ɗon ndiyan annabi nuhu ɗan zaman ndiyan ɗufana malam yaya ndiyan ɗufana nde wari ñaami duniyaru ndu fuumaru to kadi ɗaccayi ɗum bo ɗaccayi ka'aba bo mana ka'aba hanum ma yirbi wala ko inare muɗum wala hayre nden ma ɗum wi ɗum hoosinde ɗum jo'inoyinde e goo hende Allah handiti annabi ibrahim inare nde woni hayre hajarul aswad nden ɗon nde dunguru wondu fombina hirna ngam yolnde nden e ta fuuna nde woni inare ɗon e fuɗɗirta inare ɗawafi bo ɗon fuuna fombina to inare e hajarul aswad woni bo ɗon ɗum ashe woni inare hajarul aswad ɗon wonte ɗum fuɗɗirta mana ɗawafi ɗon wonten mbiyeten enga ka'aba ɗum ɗon hayre nde ɗon nde jurnotoɗen ɓalere ɗum angere ɗum wiyata hajarul aswad hayre ɗum hundeji kujeji daga nder aljanna goni e duniyaru hayre ɗum andi ɓe computa o ɓe jatajo ɓe gima tinnu kolel ma ɓe gima he'i noon to hanga bo ɗum kaya lahira ta yehi a lumnake hayre nden ko a hebbake nde shikenan ɓe lahira gi'ima inare nden mana a wari yeedu yi'ima hanjum e ɗum yiɗi hebbaki amma na ɗum wajibi ba hebbaki ɗum yiɗi ni e shorol arandewol tagu to yehi shorol arandewol to durwane waɗata fu heɓa yetto inare nden to amma woodi yimɓe woɓɓe yimɓe Pakistan e Afghanistan woɓɓe sembiɓɓe mawnuɓe nder kaaƴe tayi ma tagu ɗon murzi moyli tayi korle mum makka ke ima kulli ɗum andi o jarɗo bone woɓɓe dondoto e metalo ɗurko iri bano ɓe ɗum en neɓe wiyete bano iri ɓe geeloɗi gontiri nde ma ɓe dondi metala ɗulga to ɓen ɗon to ɓe jeeyi ɓe keɓi suudu ka'aba ɗum ɓe ñalla e ɓe ngaɗi laayi to na ummo maɓɓe heɓta yetto inare nde ngam min ɗuuɗi heewi mi yahi ɗum rondi tagu e ɗum miƙomo iri nde gaɗanten wakire miƙo ɓe jaɓa ɗum jo'ina mo toon to ni a durwi way ayi he a nasti bo to ɓe miƙoyte ngurtoyoɗa sai dai ta wa'i ba maɓɓe amma ta heyi a daraki a nasti laayi maɓɓe hakkilo maɗa may yiwa to ɓe giɗi ɓe ɗalanma alfarma amma to na noon ni a heɓta jottoɗa inare nde to ko sunna jo'ini nane ma yaha e wajibi neɗɗo sey yaari hukki honduko mum e inare nde ta wari tiita ɗon woodi diidol keccillawol ni ta dunguru nden bo woodi hiite ta dow titto juulirde a yiya heccillay to ta ƴetti jungo ma a waɗi bisimillahi allahu akbar kawai ɓila jungo maɗa e dow honduko ma caloɗa shikenan Allah wi'i niyya maɗa ngam laataki ɗum inare woore ye ummatore duniyaru nde fu ɗon nde dogori heɓuki waɗa ɗum woodi bone amman ɗum yiɗi tagu to woodi bawɗe to yehi corol mum arandewol ngol ɗawafi muɗum durwa yiya ɓadditake mana hukki honduko muɗum e hayre nden hebbake nde ɗon wonte mana waɗi dedei ɗum hayre ɗum kaya lahira woni e duniya hayre nden e nder kujeji ɗi kaya lahira gonɗi e duniyaru nden e toggore annabi ibrahim nde ɗum yollidi annabi yusufa nder ɓundu hayre ma ɗum kaya lahira woni e duniyaru kan hayre wonte nde ɗum yollidurnomo e nder hiite hanko bo annabi ibrahim hayre bo ɗum wartirani baba mako nde ɗum wubani ɗum nde ma'ana annabi yaqubu waɗi ka hi'uki giiɗe muɗum ɗum kayaji lahira gonɗi duniyaru wa sababu zalika وسبب ذلك الإسكان أن هاجر كانت جارية لسارة هانكو هاجر كوري النبي إبراهيم ولا تكدون كردو سارة كوري النبي إبراهيم فوهبت حال إبراهيم kadi hanko saratu sey mo hokkimo shahu e annabi ibrahim o nda korɗo an o mi hokkima mo fa waladat minhu isma'ila to bo sey amunna hajara kan sey reedi sey dañi mana ɓiɗɗo annabi isma'ila fa ngara saratu kadi isane wari noon tokkortoɗen ɗum noon hunde ɗum wontiri ɓe ngoodi kaaje rewɓe ɓe ngoodi kaaje wala ne gaɗama mbiya way ittanaɓe kaaje ɗen sey dai kawai ɗum joɗodo e noon ɗum kaaje ɗin amman ɗe ngoodi wala mo rewɓe muɗum kisi kaaje hatta annabijo meɗen sallallahu alaihi wa sallam ay mi yeccake on qissa annabi sayyidatuna hafsa e sayyidatuna aisha ko
yawwa yaadu ndu ɓe ngaɗoyi eɓe ngaɗa hijira haala ngeloba sayyidatuna Aisha nga shembinga kaya maga bo seɗɗa goo ngeloba Hafsa bo hangel bo ngel laafungel bo kaya ɗuɗɗum woni dow magel hanjum annabijo yo to joni ɗum watta Hafsa Aisha ngeloba maɗa nga e ɗum waɗata tinde nga shembinga kosho en kaya Hafsa ɓilen dow maga kaya ma ɗum bo seɗɗa jum koshen he ɓilen e dow ngelobel mako ngel he yaadu meɗen yawɗo amma joni ngelobel ngel teddini en jaha da ker dole tokkoɗen yaadu magel o to hanjum ma ɗum annabakuna hanjum ma Allah waɗanma wahi dow ɗonna ayna Allah waɗanma wahi dow majum Abdoullahi warnana way Allah liloyimo ɗum hoca kayan ɗum ɓila dow ngeloba Hafsa baba mako bo e nana Sayyidina Abubakar wari e jogi irin shawon konɗon ko wiyata ko ha giri e jukkamo ya ɗum annabijo Allah ba ɗum annabijo Allah ba annabijo ayi hendir e wako accumo hamɓe ko eɓe dow ƴolde ɓe mbawata ko woni ɓe ƴeewa nder ko woni nder luggere e dow haala nawliru taway tanma o siide o ronu ɗum noon ɗum wontiri ta waway ne keloroɗa tan keloɗa ngaɗa siyasa mbotka e jonde wuro maɗa ɓe tabbitina a gongowo kawai tabbitina a woodi adalci a waɗa hoti bawɗe maɗa kam ɗon tan wonte ko hisnatama amma haala jaa wala nawliru wallahi ko hanko ɓagono e mamo o woodi nawliru banda maga Allah wi ka ay andi ɗum waɗata joni ande Allah wi ay ka ɗum waɗatako nana noon mbimi way a wurtake ko oyki leɗɗe goɗɗe ko a yeehi luumo a warti e gartuɗa dada maɓɓe aranma zawarjo ko soynoɗa ɗum e woodi ɓinguel muɗum gongel ayye a wala a wurtake dey ko garta ɗo dey ɓamun nan bappa wane wari o silmini kadi wala baccel walama kadi ɓadi mi jikki dangare ɗo min kinniri tammi ka saloto noon ko wato o waru ha wuro am mi wala ɗum ha o hilliri e maɗa o dilli nan fa ko wima bappa wane fa ɓinguel mako fa o mammi ngel ɗokke cuuɗi maɗa ɗum tan ma a jaɓata ko a jaɓata o ngam nawliru to nawliru ɗum gonga ndu woodanu contrôle maru ɗum waɗata tan wo'ina ndu nde ndu lattoto mana ndu woodi bote gorko hanjum wonte durwa wawa siyasa wuro muɗum kadi to Allah waɗiɗo a laamiɗo gelle bona a wawata na joddaki e jama'are maɗa to Allah waɗino a ciyaman local government bona a wawata na kadi ardungal leddi maɗa to a gomnajo jahano bona a wawata na ardaki mana jaha maɗa kadi to a shugaban ƙasa no a salo ɗum jehoma e ɗum haɗa inna e baba a jippoto mbiya a jippake na tago e durwa foti bawɗe mum waɗa siyasa boɗɗum joddo e maɓɓe hanjum woni yo gorko hewti gorko ko naway a min ɓe fitiniyam mi wiccay goto ba ta wicci goto ba kadi bo a wara jaa tefuwa e goto en joɗoroɗa noon gaɗa ka wiccuki goto a hoocoya goto a kadi mala yaay bawa haɓatali Ibrahim mala yaay mi andi aɗa a naftaraya li annaha lam takun qad waladat qaddu gan hanko saratu o meeɗano o daña fa anshadatu billahi an yukrijaha min indiha oy to ayi joni Ibrahimu dara mi noddiramo inde mako mi walla saratu ayi Ibrahimu ne gaɗata wurtinanan korɗo o nde cuuɗi ɗi o wurto tefa e faada e mako hanko e ɓiyi ko ɗum fa korɗo an kokkumami fa nden o dañanma ɓinguel nden mi joddo e maɓɓe cuuɗi goo wallahi ɗum waɗata fa amarahu ta'ala bil wahi kadi e jomirawo urimo e nder nulal an yanqula ha ila ardi makkata hoocamo waddamo gelle makka liyaqadiya Allahu amran kana maf'ula ngam jomirawo hiito fi muɗum goɗɗum ɗum muuyi ma'ana hiitaki wa talahu bil baraqi waddanimo e nganɗon buraqawa angama mi yeccake no en habar maga mustaqqum minal barqi barqu bo ko woni barqu hanjum wonte maƴƴere yaadu maga hota e maƴƴere modiɓɓe mbi e nga waɗa kosngal maga yeesoal kerol giiɗe maga kerol giiɗe maga to nga waɗi nihi kerol ton wonte kerol kulangal gotal to hetanmiɗa nga yata e ñandere woore ay ɓadaki ko jon ko an ɗum wima kulangal gotal kerol en jiyata aymi tanmi ay hay ɓadaki to hanga noon nga wontiri ɗum gabbantewa annaba en ɗum hanga mana annabi Ibrahim maggi waddi kore mum saratu e ɓiyum annabi Ismaila
hanga bo annabijo meɗen waɗirana isra'i daga gelle makka yaki baitul muqaddas subhanallazi asra bi abdihi ɗum hanga o maggi ɗon ma yaadu maga yaɓande woore kerol e gite maga gi'ata ɓawo ɗon wiɗitotoɓe mbiɗitake mbi wato barqu ɗum hanjum wonte e andal science mana ande zaman wato yaadu jeygol bo nde ɓe mbiɗiti sey ɓe tawi mana jeygol e seconyel gotel fuu wawai waɗa yaadu ndu kilomita 33 e seconyel fuu wawai waɗa yaadu kilomita 33 e seconyel gotel fa e nder ɗon ɓe tuuri mbolu meɗen ɗum bolweten ɗum woya nder yaadu ndun ɗon ndu jeygol ndu e nder ɗon ɓe gerɓi mana yaadu woya ngam ma joni ta waɗi alo to woya maɗa wawa yara yaadu monnan ete 1000 kilomita 33 e alo nde giɗa nde woore ngam ma noon mo boldata ko o yaari ton o nanay alo ɗum sa'ire nde mbiɗaka tayi a wolwi tagu he gaɗa ɗon o nani to ngel dilli e go'o hende ngel luluɓi duniyaru wondu toon taw ɓadaki nden kadi wo ngel warti ngel dille ngel yeeyi amman to ni komi jam ɗo e America to a Japan jemma meɗen e ñalawma men nago o ma joni ayi Japan yadake hiiri joni e hiira hamɓe bo America joni hamɓe ma hiiri ɗum jemma ɓe joni ɓe Japan eɓe asawe ko ɓe bo joni wetanaɓe eɓe nde eɓe Kenya meɗen nde ne ɗum wiyete eɓe almahisa anen bo ɗo chaka en jummare ayina iko jomirawo to ko e ɗon ɗum ta wolwi daga ɗo jemma mon nago o ñalawma mon nago amma heɓe nana joni ɗuɗi heewi to min bolwa e neɗɗojo an to mi wolwanimo jo ay minon min ɗanoto ko bo joni minon min daɗɗata bo ɗo anen bo ɗum nanda to ɗo fu ɗum bawɗe jomirawo to buraka ɗum mustaqqum minal barqi daga ne annduɗa maƴƴere to maƴƴi ni to noon yaadu ndun wayi to e maga o maggi daga leddi Kan'ana Iraki o waddi kore mako abunnan Saratu ay Hajara kay o waddi ɗum mana abunnan o waddi ɗum leddi mana gelle Makka ko ɗon Makka wala moye ma ɗum kaaƴe kawai ɗum kaaƴe noon tan hakkunde kaaƴe e kaaƴe noon tan e jarendi hanjum tan hippi wali ɗon wala ɗume ma wala moye ma wala ko ndiyam kadi e ndiyam woni kaya ɗon wonte werde ɗon woni jipporde to wala ɗume ma kadi ɓawo ɗon sey nde o waddimo farakiba alayhi huwa wa Hajara wa ɗibli kadi o maggi buraqawa nga hanko mana e Hajara nden e baccel ngel bi'etengel Isma'ila fa ata min ash-shami wa wada'aha fi makkata indal bayti makana zanzami o wardi e magel daga leddi Sham Syria na aran ma en andi hanko annabi Ibrahim hanko e ɓi bappa mako annabi Luɗu ay ɓe feroyi daga ton gure maɓɓe ɗe asali leddi Iraki ɓe garti ɗo leddi Sham Syria woyla Makka woɗɗa woyla Makka joni ma kerol maɓɓe Syria e Saudiya kerol maɓɓe gotol to hanko annabi Ibrahim o jooɗi e Falastinu hanko bo annabi Luɗu o jooɗi e leddi Jordan joni noon ndi wiyete Jordan ɗon ɓe ɗon o jooɗi to sayire nden o ummoy daga toon leddi Syria ton ɗum fu sayire nden ɗum ɗum Syria har Jordan ɗum har Jalil ɗum wa wada'ahuma fi makkata indal bayti makana zamzami o jo'ini ɓe inaare ɓundu zamzam woni joni walaysa bi makkata ahadum makka wala moye ma hunde foti ni wala bina'a wala ma'a wala madi wala ndiyam summa qama Ibrahimu mundalikan annabi Ibrahim ummi dillay fatabi'athu Hajaru ko Hajara inde nde waylitatako Hajara kadi tokkitimo wa qala dimo aina tashabu wa tatarukuni bi hadha alwadi allazi laysa bihi anisun wala shay'un hande to dillata ɗalayan e nder ngo'ol lowol ngol wala ma'ana ndiyam wala ɗume ma daga wala ko ɗume ma e nder ɗon wala goɗɗo gewtidiɗa wala ɗume ma falan yaltafid annabi Ibrahim waylitaki ma ngam jomirawo umri mo noddu fa qala laha o hu'itiki mo allaha amuruka allahu amaraka bi hadha yalla jomirawo na umru ma e non ɗum qala moy na'am o e jomirawo umriyan qalan moy idan la yudayyi'uni summa raja'a moy nden kan jomirawo e batako yam kawai shikenan mo witi o jooɗi
fanɗalaka ibrahimu annabi ibrahim kadi dilli summa raja'a summa rafa'a yadayhi nden kadi ƴetti juuɗe muɗum ila sama'i faki asamanji kadi do'i aya ka'a ka jangeten fa yeeso to nde o jangi o dilli ɓaawo ɗon kadi ndiyam re'aniɓe ɗan ɗo jo'i ɗum jo'inaniɓe shikenan sey baccel waɗi ka wokuki hanko kadi Hajara o ummi o tefa e ndiyam kadi andi inna kan to ɓingel ay wala hakkilo e ɓandu muɗum o ummi woodi hayre wonde ta fuuna fombina ɗo woodi wonde bo ɓaɗaki ta fuuna waylani to ɗe ɗan towɗe seɗɗa go joɗo wi'i sarde onde ɗe ɓura ma bano iri kelo sekko ngoma Safa e Marwa ɗe humaje towkimaje ɓura bano sekko ngoma jon kan ɗum waɗiɗe ma e nder gilas ɗe humaje komin janoni ɗon e ɗe yasino amma gaɗa ɗon photoji ɗi min gi'ata mi ɗum waɗaniɗe gilas ɗum haɗi nane kan tagu maggotono har joɗo dow Safa fofta waɗoɓe sa'i e gaɗa an bo a joɗi dow hayre Safa nden wala ko wannuma amma gaɗa ɗon ɓe gaɗiɗe nder gilas to nde ummi he o wari o maggi nde towde seɗɗa go o ƴeewayi ɗume ma o ƴeewayi moye ma kadi bo o jurti o dilliri toon hende o dilli fuuna woyle toon ɓadaki kadi bo o tawi wonde ɗon ma o waylitoyi ɗo o ƴeewi o yi'a he o waɗi ka waɗuki noon hende o waɗi noon o yehi ɗo nde o yehi dari nde e nde nayi o dari ndeya nde nayi mana jahanɗe jeweeɗiɗi o darake arandere o yehi woore o darake ɗiɗawre o warti ɗiɗawre o darake ɗo o yehi hende o waɗi nde jeweeɗiɗi to nde o wari sey o nani baccel bano de'itini nde mo wari hemo tawi baccel e lata ndiyan e ɓula ndiyan e ɓula baccel e lata baccel yadake yari ko ɗon ma ndiyan yehi honduko muɗum yari baccel e lata ndiyan o yari o hanko ma baccel yari o hoyi o looti baccel ma ko heddi wuttudu ndiyan de sey waɗi ka ɓedduki kadi bo ɓuloyki to ɗo woodi tawafuqul lugati goɗɗum wiyata tawafuqul lugati balɗe gaɗaje no ma mi wolwika e dow haala yerda ko mi yerda non wiyete e arabre non wiyete e hawsare non wiyete e fulfulde to kadi emo waɗi kayki ndiyan hande jam hande ndiyan salake daro ndiyan ɗume ndiyan jam ko zamzam mbiɗa wiyete e jam hande ndiyan salake daro jam hande ndiyan nana fulore o noon mbiyata o ñippa e goɗɗum ɗum salake waɗa jam hande jam to hanju waɗi anen fulɓe en mbawata yiki za tagu to ɗum wimo Zeynabu e ngi mo Jeebu ngam e alkulal abunnan za woni fo anen bo en koraygal ɗume ja to ɓe ngi zabuwa e ngi en jabuwa to ni a waɗa e fulfulde ni nde hawsa en ni to ɓe ngi zabuwa an bo mbiya jabuwa ngam noon e alkulal za woni fu horungal ɗume horungal ja non wonte ɗemgal maɗa amma ɗo ɗum tawafuqul lugati ma yiwa na ɗum fulfulde nden o waɗi ba amma mawɓe meɗen fulɓe wonduɓe darti fulfulde ɓe mbi ɗum non ɗum waɗi andi wude ta heɓi dalila seɗɗa go amma ta heɓa e feɗoɗa dole feɗoɗa ko gi non ɗum waɗi wala ko seko ma ko yimɓe giɗa ko to giɗa hanko Saratu o wolwi Hajara o wolwi fulfulde o wi jam ndiyan nan annabijo ni o wi ma'u zamzamin lima shuriba lahu ndiyan zamzam ɗum magani ko ɗum yariɗan ga majum fuu ta yariɗan ga diska Allah waɗante noon ta yariɗan ga jamɗa Allah waɗante noon ta yariɗan ga jam ko jaranɗa ɗan ga majum fuu na jam kan to heddi tammi hanja woni jam kan ko yawwa hanja woni ndiyan jam to anni fulɓe noon mbiyata jam to kadi ɗo ɗum geccani gaddaka e dow non ɗum helatti komo waɗi ɗum ɗon yohuki e warta kinɗon kin heki latti e nder rukunuji hajji ngam hijjore woodi rukunuji noye woodi rukunuji nayi aran woodi harminaki ɗiɗaɓol woodi sa'ayu ɗufaki suudu Ka'aba nden woodi sa'ayu hakkunde Safa e Marwa nden bo kadi woodi mana daraki e Arfa ɗi kanji gonte rukuniji kawtuɗi farillaji mum e sunnaji mum e mustahabbi mum kongole nder muɗum woodi hundeji nayi kanjum wonte kuugal hijju ɗi ni geɓe ɗe nayi ni shikenan ta andi haram harminaki ta ne karminortoɗa a hooshi haram maɗa a wukkake togo feere maɗa e wanare maɗa a harmini mana poltal pillitingal
a harmini didangal a harmini kugal ngale ma e dow maɗa a lotake a anniyeke hijjore maɗa ko koɗa koca hijju ifradi hajji feere mum ko koɗa hijju tamattu'i mana jaha ngaɗa umra joɗoɗa fotta e gelle makka nden ɓawo ɗon kadi mana ɗum to balɗe hijju wari ñandere tarwiya 7 lewru waɗi kadi wo ita tadaki ndilla kugal hijjore to tamattu wanu ko bo ngaɗa qirani a wala no niya waɗuki mana hijjore shikenan a waɗa umra a waɗa ɗawafi maɗa hengiɗa kay dikka ma de kawta kawai hajji ɗum e umra ɗum he kawta niya maɗa ngaɗa qirani ko bo irdafi yadake a ɓadake kenya sa'ayi hengiɗa kay hijjore nden ma e mare ngaɗa irdafu ngara ɓila ma'ana hijjore dow umra maɗa arta kuwa kugal umra nden ɓawa ɗon ngara ngaɗa kugal hijju amma e tamat e ifradi e qirani e irdafu ɗum fu majum to a yadake a ɓornake kolte maɗa ɗe hijju to a jippintaɗe he ñande gartoyɗa e arafa tamattu hanjum wonte ma'ana a wawai ta yehi a heññi umra maɗa e awa seɗɗa goo ɓura bano awaji 3 ma a heññi umra kan a heññi ngam ta wilake suudu kaaba nde 7 a heddita fuuna maru wattaki zumin maqama ibrahima musalla a heddita inare maqama ibrahim ta fuuna ɗon a huusitoyi hirna a juuli raka'aje ma 2 a waylitake gaɗa a tilli inare ma'ana safa e marwa nane ma e ɗum ɗon katangawol julirde ɗum woni safa e marwa nawa he tagu dilli e goo ɓadaki ba ɗon ɗum wondu ɗum hawtu a nastita nder julirde ni a tawi safa e marwa a yehi a warti a heññi ɗen ɗon 7 mana jahanɗe 7 daranɗe 8 ko shikenan ta jippaki shikenan sai helñuki gasa ma tan shikenan umra heññi hanjum umra tagu wawa heñña ɗum sa'ire woore to herena ñandere hijju wala yowki arafa wala yowki mina wala jefaki sheɗan wala ɗume ma e kugal umra ta nani tagu dilli mina to ɗum hijjore yehi di yaha e mina ɗo mina bo ton fuuna makka ɗum yaari bana kilomita noe ɗum yaray ni ɓuri bano rijiyal alaji kadi jo'in ɗum ni ba jikki buskuri ni min kan girumi ɗum mina ɗum yaray bana woje buskuri ni to arafa bo he a ɓeddi kadi bo fuuna ɗon bo a yahay ba woje bulkaciwa ni to ɗon bo arafa bo ton yaasi gelle ɗum fu majum ɗum hanjum woni yaasi gelle amma luttuɗum ɗum fu majum e ɓandu suudu ka'aba ɗon gatta sa'ai maɗa ɗon gatta bo ɗawafi maɗa to kadi hangal kugal ngal ngal sayyidatuna hajara waɗi ngal latti rukunuwol nder rukunuji kugal hijju meɗen he latti kadi amman ko jangeten e ɗo inare yorde Allah barkiɗini nde kowa to itta angi e dow hinna e jomirawo ne yoriri fu ne relliri fu Allah wadda e atal muɗum Allah e andi jonde maɗa ndare ne annabi ibrahim waddi wicci ɓe inare wonde amma darne jomirawo waɗi ɗum ɗuuɗi heewi na balɗe ɗe gurtinoɗen e nder qissa annabi yusufa nana ɗum sharri latti kayru nana ɓe kocumo yeeso baba mako ɓe jarimo toon nder ɓundu ɓe jollimo ɗen nana kadi wonde ɗum wurtinoymo ma hamɓe ɓen corimo ragare ne ɗum waɗi nana hemo latti laamiɗo duniyaru haɗo ɓe garti hamɓe ma ɓe gari les mako ɓe ñamata ɗuuɗi heewi to ɗum huwi hunde ɗum uwi hunde gonga rajum to ɗum fuɗay iri to ni ndi bondi ta uwi a yaaɓindi ma yo ndi fuɗay gabbel gotel jaɓuɗa uuɗa nder a halkingel ko a hende irtuɗa ma uuɗangel ko to iririn to ndi bondi he ndi fuɗi to ndi fuɗi bo to ndi ummake na gabbel gotel ngel unoɗa ba gabbon ɗurkon ɗum waɗata mi tammi on nani ko mbimi inde ɗum fulfulde ɓirumi ka ko ta tefi a uway mo geɗal ma ɗum uwatako lallina ɗum lallata ngam ma noon jammaɗa hanjum wonte balla ko Allah walli to Allah walli hunde amma lattoɗa ballowo kawai non wonte ko ɓuranma lattoɗa a wala hasada e nder ɓernde maɗa e dow ko Allah hokki goɗɗo laamuna andalna jawdina ko Allah hokki tagu fu wallumo ɗum Allah hokkimo ngam nawa ƴoyre mako e dabare mako bo ƴoyre e dabare wawata hokka neɗɗo ko sembe ɗum Allah woni gokkowo hanko bo woni kaɗo amma hanko haɗuma nawa e goɗɗo ba amma noon ɗo en nanay joni annabi ibrahim kadi bo en godi toɓɓere wonde mawde nder ɗon hayre wonte do'a kona noon nda joni annabi ibrahim alayhi salam emo nder annabo en mawɓe emo nder ulul azmi minar rusuli amma bo joni nda o do'oto jomirawo waɗana inare wonde barka to har joni ɗum ɗala iri majum tora nde ma tora nde nanɗa goɗɗum welanayima fu oppina nangu juulu waɗu rakaje ma 2 oppina tora Allah maɗa to a yaari a woyanaymo ma woyanmo
nde a wala inna a wala baba joni woyan Allah a ɓurayi noon e jiki jomirawo ne ɓinguel woyata yiɗi musinki an bo woyan Allah a yiɗi mbiyan bukata maɗa nden a lattake geeto nden bo ɗum heytinte ɗum hoytinto konngol maɗa amma ɓernde e saati a lima goɗɗum feere a dari julɗe bana anda koko gaɗatama e nder ma wa julɗe goɗɗo an kasuwajo ko ɗon wala iri woya ɗum joɗake ɗum waɗi tayya ɗum heññi ɗum waɗi assalamu aleykum hanko a cewa yejjitti waɗa assalamu aleykum emo wurtini ka calculator mako o ño'i o ummi o dari kay ƙaryani liman yi assalamu aleykum hanko wowi kay ƙaryani kadi liman kadi o wondina kowoni hanko cogguma ko goɗɗum ɗum mo waɗi hanjum woni ɗum joɗanaki o gaba ɗaya ko ɗum juulatama nder majum o ɓernde ma ko toon nder coggu ɗum waɗi ɗum riba ɗum waɗanayimo amma noon tagu he ummo liman ya assalamu aleykum omin bo giya kay ƙaryani sabo ngal laataki ɗum e ɓernde ma toon dow ɗum ton to bane mo alari wi'i fa iza atayta ila salati fa farrin qalbaka mina duniya ferwina ɓernde maɗa daga kayaji duniya kam Allahu akbar mi ɓortake duniyaru mi wicci joni haala lahira tan wanni hanjum wonte ƴettuki juuɗe ɗen ɗon duniyaru to ɗum limcano nihi mi wiccinga wala goɗɗum ko shani duniyaru warata ɓiɗɗona jawdina ɗume na fu a ɓortake a wicci hanjum wonte alama nin ɗon ngam modiɓɓe fiqihu ngaɗi lurral way ɗum alama do'akina ko ɗum alama wubaki hanjum waɗi hesarde onde ɗum hawtaɗi ɗi fuumaji tagu to ƴetto e waɗa e kabta kabiratul irami arta waɗani Allah am Allah am Allah am kenan ko toraki nden waylitaɗe kadi bo mi wicci duniyaru kam ay hawtiɗi ɗi huuɗiɗi to bo a waray hooca duniyaru ɓorto wiccama shikenan to bo haala do'a ma waɗata ni ma to shikenan ni fotay hanjum waɗi ɓe ngaɗi lurre e dow ɗon neɗɗo ne wadata e juuɗe muɗum ɗe garay e ɗe mbeeɗi Allah am Allah am Allah an jaɓananna ko a duniyaru mi wiccima to amma iri haala duniyaru mi wiccima ɗum hanka ɓuri lolluki kan noon giɗen modiɓɓe meɗen gaɗata yawtake bo e giya ɓe harde wonde ɓe fuɗɗiri juuɗe maɓɓe ɗen ni bano Allah am ma mawdi ma do'aji ɗi ɗum waɗata wakkatire ɗen amma ni aɗen kan fuqihu meɗen waddanayi en iri maji ngam ma noon ka ko ɓe gaddani en e julɗe farilla to fijire gukken goɗɗumji feere feere kamma noon heela to kawai a ƴetti a ɓortake duniyaru a duniyaru a wiccindu ko wannuma e maru kadi nden woodi goɗɗum ko warata hey ma juula Kenya to woodi wolwo e ɓarri maɗa ma ananayiɓe ko eɓe bolwa ma ɗume ananayiɓe sabo ngam yadake a ɓortake duniyaru a wicci inde maako habbirango harminorgo mana a harmini komi ɗum duniyaru joni julde ma tan luttanma hanjum wonte habbirango harminorgo mana a harmini komi e jiki maɗa ɗo hande joni julde ma tan gaɗɗa yeeso to tagu waɗa noon harmina hoore muɗum shani duniyaru fafarrin qalbaka mina duniya ferwina ɓernde maɗa e ga duniyaru e ko woni nder maru fuu kawai cuhloroɗa e mana e ɓadagal jooma ni noon wontene mo alari wi'en kamma noon gaɗeten ta juuli gonga a do'ake gonga Allah jabante nawa sey haala lahira ba tinde duniyaru ɗum e lahira ɗum fu e jikki jomirawo ɗum woni ta torake lahira ɗum tora duniyaru ɗum ma ga rufin asiri maɗa e jonde duniyaru hanjum wonte rufin asiri maɗa e lahira ɗum tagu to wala kosɗe kan na heylada ko na noon to wala kosɗe ka ay heydasaki to wala kosɗe ka heydasaki kamma noon to woodi kosɗe muɗum sey giya ummake e yaha to kuugal bongal ngal giɗɗa waɗuki a maha e juulirɗe na a waɗa e sadakaji bano lewru korka ndu latto gelle moɗon ɓe humaɓe a tamsanayɓe a faccanayɓe ay a waɗi geetum ko gelle ɗen ɗe fuu to Allah hokkima jawdi a tamsanayɓe a faccanayɓe ay a waɗi geetum kona noon nden bo joni to aran ma jo'inino babu humaɗa goɗɗi 10 to kadi joni fuddakayi gelle ɗe humi hoocani on ay a waɗi geetum ko tagu to Allah hokki ɗum jawdi nana he waylitirani e heɓirta lahira to woodi imani kenan kan imani hanjum watta ndella hunde goɗɗum ko giɗɗa a andi bo ɗum wartoy kan to wala imani tagu e awa to waɗi ɗum waɗi asar mere kamma noon imani wodi nder sharaɗuji ɗi neɗɗo huwirta kuugal bongal Allah hokka en imani annabi Ibrahim ƴetti juuɗe muɗum dow o rabbana ya joomi min inni askantu ndayan ɗon mi jo'ini min zurriyati woɓɓe daga nder leño ɓiɓɓe am ay ba'abiha ay ɗo min ɗo ngol wari ngol tabidiya ko hangol naungol bayaniya ba oy min zurriyati ay ba'abiha maana woɓɓe nder ɓiɓɓe am e kore am wa huwa isma'ilu ma ummihi hajara
kanko wonte annabi isma'ilu hawtade ma'ana e dada mako ma'ana hajara biwadin daɓe ɗon e lowol gongol gayra zizar ingol wala awdi huwa makkata hanju woni makka jorɗum kolon inda baytikal muharrami jiki suudu maɗa ndu hurum allazi kana qabla dufana latinodu yeeso dufana ɗo oyi allazi kana ashara bidhalika ila anna tazmiyatahu baytan muharraman fihi mujazun bi'tibari ma kana wa yasihu an yakuna mujazan bi'tibari ma ya'ulu ilayhi al-amru li'anna allaha awha ilayhi wa a'lamahu anna hunaka baytan harama mana o yindu baytikal muharram no waɗi ko ɗon ma en inde maru baytul muharram imana kona noon anju woɓɓe mbi way itibaru ma sayakunu mana saboda lataki maru yeso ton du lattoto hurum kona noon no zaman annabijo meɗen sallallahu alaihi wasallam ɗon du latti hurum inare ɗum rufata ƴiƴan goɗɗo ɗum toñata ko goɗɗo ɗum heltata leɗɗe ɗum wa'ata huɗo ɗum lohata ko ma'ana gewɗi e ma'ana sera suudu ndu hanjum wonte lattaki maru hurum rabbana ya joman mi waɗi noon liyuqimu salata ngam ɓe darna julde bo darake e makka kam faja'al waɗu afidatan minan nasi ɓerɗe yimɓe duniyaru fuu minan nasi ɗo na kadi wurtinki heferɓe he gollatto tab'idiya ko yawwa ɓerɗe woɓɓe daga nder yimɓe tawi miilo ilayhi faaki e maaru to Allah an andi minon ɗo min fuu amin tawimo dillahi fu wala ceede dilluki tan kona noon mi andi ɓerɗe men non goni min mi meeɗi mi yaha amma joni hala mi ɓuri woɓɓe moɗon yikki ma dilluki kona noon ngam jowɗo ɓuri ma yikki mana fuɗɗita yaha hunde ɗum ba siri goɗɗum ɗum woodi ay ta yehi e a ton henana ba garɗo jummare azari mana wala ko hattama yontoyore ma warki ashe a anda yaadu ndun ndu ɓadaki to ɗum waɗi hijju ɗum heññima a wannaki a nana kawai mawri ma e maɗa ɗum waɗata e to ɓe ngari ɓe forwima girgiwal ɓe garti ɓe biccima ɗo henana fa wuytuki woodi bone ɗum woodi bone wuytuki kin to Allah yaray Allah hokka en bawɗe yaadu Allah riskina en humtana en haajeji meɗen hokka en bawɗe yaadu inare nde wala jowo way mofta ceede wartida amma ni alhamdulillah asiri e suddi gartuɗo fu a yata mana waani lalli halki hede to aran ma kadi geɗal ngal noon way Allah renu en tamilu wa tahinnu gaɗa ɓerɗe yimɓe duniyaru julɓe kamɓe fuu maɓɓe ɗe genwa ɗe miilo faake suudu ndu ilayhim faaki mana iyaluji an goni ɗo qala bunu abbasin abdoullahi bunu abbasin laamiɗo tafsiru ɓe duniya o e law qala da jomirawo wi'ayno afidatan naasi o kayno min o e afidatan naasi kawai lahannat ilayhi farisu wa rumu wannasu kulluhum da farisanko'en e rumanko'en e yimɓe duniyaru ɓe huuda ɗum ɗon waɗa wawa maru joni haka amma jomirawo e afida tan minan nasi ɓerɗe woɓɓe daga nder ma'ana do'a kan o e afida tan minan nasi ɓerɗe woɓɓe daga nder yimɓe julɓe kenan warzukhum ya joman riskinɓe ko woni risku hanjum wonte neɗɗo ko ñaami yari humti yaaɓi seeki nisɓi hendu ndu yarata kenan hanjum wonte risku naway a risku hanjum wonte ko mbiyete risku on ɗon o woodi risku ɗum ɗon hanjum jawdi ɗum wiyete tagu heɓa ko ɓuri ko ñamata dow ko ñamata ko humtata ko mofti fu inde majum jawdi na inde majum risku ba risku kan hanjum wonte mana ko ñamata jarata ko ñamuɗa jaruɗa jaaɓuɗa nisɓiɗa bano hendu hanjum woni risku maɗa kan hanjum mana modi ɓe gaɗi bolle e dow risku mo jomirawo e riskina neɗɗo halal e mo riskina ɗum bo haram kan gujjo to yehi wujjoyi wari defi ñami risku muɗum hede ɗum risku risku haram tagu to remi heɓi ko duri heɓi ko bo soodi mana ɗon bo to ñami halal muɗum ɗum risku muɗum bo ñami risku halal muɗum hanjum waɗi annabijo alani en do'a gokka allahumma arzuqni bi halalika an haramika wa ganini bi fadlika amman siwaka Allah riskinan e halal maɗa ko heddi ga e haram maɗa jenitan e zati maɗa e ga accuki ma'ana goɗɗo maɗa ɗum do'a ma'ana do'eteka warzuqhum riskinɓe minas samarati ɓikkol leɗɗe feere ta yehi makka har konkeje e jaaɓe fe a tawi ko giɗɗa hu a tawai
andi nda ɓe ndemata muuri amma bo a tawa e kunu e toon har ma goɗɗum jalni ɗum wayi kofiyel kunu e dango gerogal ceede majum go'o haden bo ƴittuɓe daga ɗo mi tammi dango gerogal kawai kona noon a wawai soda kunu kofiyel gotel ceede dango gerogal a wawata ko ɓen jagan ɗum woɓɓe soodi e melƴinokal iri nde ɗum waɗanta kosan joni e sooda e melƴino nane andunoɗen batagu har almajiri en jaa oppinoji ki woodi hoosuki daamu ko e dambal e fataskumo kadi hoosa daamu yarana goɗɗo o yara ɓe jara heƴa ɓe ummoɓe ɗalana tagwanum ma yara heƴa ɗum ɗon bo en jaa ɗum hooƴe ɗum melƴinokal ni seɗɗa ko kadi o nde o luttata o hokkuma wala to noon jomirawo wi warzukhum mina samarati jomirawo riskimɓe ɓikkol leɗɗe ɗon e makka ko giɗɗa ñamuki fu a taway ko la'allahum yashkuruna ko wigo ɓe gettay faqad fa'ala haqiqa jomirawo waɗi noon ɗum bi nakli ɗa'ifa ilayhi sottini mana lesdi ɗa'ifa latti ɗum maral makka joni ma ɓe gondu ɗa'ifa ɗum jiha guda e lesdi makka ɗa'ifa bo mana eɓe gaɗa seeto maɓɓe nde tati wa fi hadha du'a'un lil mu'minina to en daari nder ɗo mo sawi annabi ibrahim do anake mumini en ɓe fuu bi an yarzuqahumullahu hajjal bayti dow jomirawo riskina mumini en fuu hijjore suudu ka'aba wa da'ali sukkani makkata min zurriyatihim bi mailin nasi ilayhim nden o do'ani bo jooɗiɓe makka hamɓe bo wigo zurriya mako ɓe fuu maɓɓe jooɗiɓe makka larabanko en fuu ɓerɗe yimɓe miilo faaki maɓɓe aliyartafi'u wa yantafi'u bihim ngam ma ɗume liyartafi'u ko wa yantafi'u bihim ngam ma yimɓe duniyaru ɓen to ɓe ngari ɓe jahay mana to ɓe ngaɗi rifkatu maɓɓe ɓe dilli toon to kadi yimɓe makka bo naftorto e maɓɓe nana sawa sheedon maɗa ta yehi nana a soray soda e toon ko bo a yaha soda e toon ta yehi a soda ni shikenan a yaari jawdi ko ta tawi yawan mutane shine kasuwa ni a rabani da tarin rumfuna kona noon yimɓe kay ɓe kawti hunana ɗon wonte barka ɗon woni goɗɗo lotanay goɗɗo faɗe goɗɗo wonkanto goɗɗo fiijay woɓɓe fembay woɓɓe goɗɗo laɓay kowa ko e iri sana'a muɗum ngal waɗata nana kadi barka hawti goɗɗo soora manda goɗɗo soora kanwa goɗɗo soora borkono kowa e ko soorata hakkunde yimɓe ɓen nana kadi heɓe naftira hakkunde maɓɓe to woodi yimɓe duɓɓe he tagu joɗoro amaro jogo ɓaade muɗum ya saoya biriji tan wurtina he jogo ɓaade muɗum to wala yimɓe bona ga waddi wala coodowo to wala coodowo ay wala ko to gam ma noon annabi ibrahim tori wiigo yimɓe duniyaru miilo faaki e maɓɓe to ɓe jaari ceede to hamɓe bo ɓe coora ɓe cooda e gelle ɗen ayi hamɓe bo ɓe foofi tinde ɓe ndemata ɓe ngala demal sai Allah barkiɗini ɓe e heɓuki mana feetir kadi bo latti e mana e feetir ma eɓe nder lesɗe goduɗe feetir e duniyaru mawɗe ngam mi tammi to ɓe ngara e darorde tatawre to ɓe ngara e darorde ɗiɗawre e feetir bo ɓe ngara e darorde tatawre kam tono hamɓe wonte ɗiɗaɓe bo hamɓe wonte tatawɓe ɓe mana hamɓe leddi saudiya ngam ma noon ɓe ngoodi feetir ɓe ngoodi risque aynu yimɓe on kon bo kon ɓura bano ko bano jaha kano e bunnan e jigawa ɗo ma ɓe ɓura no ɓe hu leddi makka ni ɓiɓɓe leddi ndin ɓe ɓura leddi kano e leddi jigawa ngam ɗo kano woodi mutum million 10 ɓe mbi e population maɓɓe yaari million 10 to million 10 ayna hunde seɗɗa goba to hamɓe saudiya to nani bano mi yejjutu kam ɓe jarayi noon ɗum ɓe jarayi noon ɗum ngam ma noon bone tawa ɓi leddi e waɗa kuugal jaggu ɓiɓɓe lesdi kam asali en kam ma ɗum ɗuuɗa yikiɓe ma ɓe kan ɓe toge ɓe cuuɗi tan nder AC ji sabi wonde ɓe dilli mana yawo mbuɗe idoji kawai inare wonde ma kawai nde yake to wala Allah e nder ɓernde taguni andi to heɓi belɗum ɗuɗani ɗum kadi andi kadi bo gabtaru he ummo to helattoɓe ɗuuɗama warki hurum kay yawanti ɗum hoɓɓe kawti ɗon tawi corowo goɗɗum e makka ni to ko o masarankejo ko o siriyankejo ko ɗum bangladesh ko ɗum india hamɓe ngoodi shagoji e cora kayaji amma banda ɓi lesdi saudiya kawai gi'a ɗum e jooɗi e kasi sora goɗɗum wala ɓe fu maɓɓe ɓe riskuɓe kawai ngam ko hande ɗum dañi baccel ngel woodi ceede albashi magel dottijo bo to waɗi ritaya kadi wo ceede muɗum e ɗon hanjum waɗi ɓen partata yimɓe meɗen mo dañaka ton hu to lattanoɓe ma'ana way dongal hela to dañaɗo fu woodi ceede muɗum ta dañi baccel ni ngel woodi ceede ko ngel ñamata e jungo gomnati waɗay ka biyakima ceede ɗen ɗon ɗe dañuɗa ngel waɗa ka ñamuki har ngel hewta kuugal angel ma ngel nanga kuugal magel andon bo ta nawyi
shikenan a wodi shede maɗa amɓe wala ma ko anni ɓe haala ñamunde kam ɓe keññi kanno koltal e ñamunde fu ɗum wala yeeso maɓɓe anen bona hanjum woni yeeso meɗen joni hanjum woni yeeso meɗen tonno emi nana e ɗum wiya way ta yehi makka way to goɗɗo ñaami kusel lutti way a ñamata mi hammo ka fewre heto bo on gonga wallahi joni ayi nda a yaada e sobajo maɗa mo jadata ko to wallahi to on soodi kusel o ƴakki o lutti a ƴakkatangel ko kofiyel o yari ndiyam he a nana a ñiddinagel kamma lattaki ta yehi e nder risku ɗum amma henana kawai amma ɗum laatake ba deydey on gondu kamma noon Allah waɗima a waɗaniɓe risku to juni maɗa haɗama ta yi a ɓadoto way inare e motaji hokkoɓe sadaka heɓe donduma kaya ɗum a wawata sottuki inare ɓe hendoɓe madara ɓen ɗon bo way to a yiɗi way a yara e madara ko to wallahi ta ɓadake les mota maɓɓe ɓe gaɗa ka jalki ɓe ɓilanma ko a wawata hosuki ɓe ɓilante na a yara e madara non bo inare hokkoɓe ñamunde ɗum ta yi way ñama irna anen ɗo tagu to wari jaɓi wuytata to ta yi a waɗay ka wuytuki waɗu ka wuytuki nde jowɗa huɓe kokkete ayi ko ay ɓe keññidi e kaya ñamunda debbo goɗɗo mo gorum maayi mota yaaɓi ɗum min jahanimo ziyara sey mo hokkata min habar o yi hamɓe dey ɗo makka joni to ɓe maɓɓi wuro to weeti to ɓe maɓɓiti sey ɓe tawa buhuji shinkafa mana e katonji madara e juugi yolde wuro ɓe andi bo sadaka ɗum waddani ɓe ɗum heede ɓe koosha ɓe nasda nder wuro non limce kiɗɗe sarde wonde limcel ngel ɓorniɗa ceede wonki magel e ceede kesel ɗum fotay ceede kesel e ceede wonki ɗum fotay to ne gaɗata hay coodoya kesel ɓornoɗa kawai hanjum waɗi giyata ɗum waddata gumama ɗum dilaho hanjum ma goɗɗo to somi to harli he ala ɗum jolde goɗɗo e jo'ina anen bo to ɗum waɗi kadi hanjum wonte kaya ɓornaki meɗen Allah riskiniɓe jabake do'a annabi Ibrahim alayhi salam Allah jabake do'a annabi Ibrahim alayhi salam faqat hasala mabda'u ijabatihi bi jurhum aram wato jurhumanko'en hamɓe wonte yimɓe lesdi yaman kadi ɗum heɓi ndiyam kam kadi ay ɗon kam werde heɓake to sey jurhumanko'en he ngari hamɓe bo ɓe ƴittay daga yaman ɓe dilla leddi siriya yaman e siriya hanjum wonte ilafi quraishin ilafi rilata shitta'i wa sayfi mana settewal maɓɓe yohowal e soodoya daga siriya wartira yaman ko kadi bo sooda goɗɗum daga yaman yara mana leddi siriya to hanjum bo makka e ɗum caka helatti nane ɗum tokkatano ta ɗon joni bo ndiyam heɓake to nde ndiyam heɓake bo yaman ɓadaki siriya ɓadaki ay werde heɓake helatti jurhumanko en sey ngari hamɓe bo sey ɓe tefi hamɓe bo ɓe gaɗata jipporde e ɗon to kadi he ɗum waɗani annabi ismaila wahayi e dow wiigo ɓaawo ƴoƴi to hokkata ɓe ndiyam he to ɓe joɓi goɗɗum hamɓe bo to ɓe ngari kowa biwo ceede goɗɗo he oppino wuttudu ɓundu ɗon waɗa ka yaruki ndiyam har wakkatire nde dillata ayi risku fuɗɗi waruki ko ayi risku fuɗɗi waruki e inare yorde wa zalika anna ibrahim lamma wada ismaila wa ummahu wakkatire nde annabi ibrahima jo'ini annabi ismaila mana e dada mum tarakahuma wa ma'ahuma jirabum wa ɗacci ɓe hawtade mana e jikare wonde min tamrin nde dibino wa siqa'in mana e salkayel gongel mana ko woni siqa'u ɗum iri waɗonoɓe jahangal nane gaɗata ɗum mama en meɗen fu gaɗinino ɗum to ɗum make wori ne ɗum ɓortirta mbe'a ko mbala ko nagge ko ngeloba ɗum ɓortay ɗum ɓortuki laral ngal to ɗum make ɗum ñoota iri ne anduɗon ne ɗum waɗanta ganɗon taykiwana yawwa e nga biriji he ɗum ñootanga nga fuumaga he latto bano taykiwa to ɗum ummake he ɗum lowa ndiyam he ɗum waɗa inare haɓɓuki he ɗum haɓɓa to ɗum ummake he ɗum waɗa noppiwal he ɗum ɓila mana e dow noppiwal mbe'a e jiljilta e heewi bo ndiyam nga heewi ta yaray kawai he pista silmbol ngol ɗon ngol silmbol ngol kosngal gotal he jara ndiyam ma he nguyta he kaɓɓa ndiyam ɗan ɗan woodi sécurité sosai sécurité ɗum hanjum wonte goɗɗo kalluɗo warta wukkana on goɗɗum e nder majum eɗan haɓɓi ndema gene en keni en goɗɗum fu fiyata ndiyam ɗan ndema eɗan haɓɓi kekem eɗan ɓili e dow juggal nane noon woni londe maɓɓe joni anen joni garti gaɗa londe to kadi to ɗum on to akakala to masifa amma to londe maɗa e maɓɓiti gaño maɗa waray bo yara e ndiyam yollanma goɗɗum dilla kona non to ɗo bo joni e ɗum haɓɓi dow e les wonna ko waɗantama
wala ko waɗantama hamɓe noon wonte to siqa'u o ɗaldiɓe mana e nge'e siqa'u no wiya similleyel na ko no ɓe mbiyata min ma ingel ndiyam falamma nafidal ma'u nde ndiyam ɗan timmi aɗishat hiya wa waladuha ɗon ka nangiɓe hanko e ɓiyi ko fu fa sa'idat ala safa bane mbimi en nane o ƴeengi dow hayre safa li tanzura hal tara ahadan gam o ƴeewa o yi'ayna goɗɗo falam tara ahadan o ƴeewayi moye ma fa habiɗat o dirtoyi mana o jurtoyi summa atatil marwata nden o dillani hayre marwa fa qamat alayha o dari dow mare fa nazarat o teeni hal tara ahadan yalla o yi'ayna goɗɗo falam tara ahadan mo eteynayi moye ma fa fa'alat zalika sab'a marratin nde jeweɗiɗi mo yaha emo warta walizalika o ngam ma noon shuri'a sa'yu baynahuma sab'an ngam noon jomirawo shar'i ani en nder shari'a meɗen e ɗum waɗa yaadu hakkunde safa e marwa nde jeweɗiɗi fa inda zalika ja'a jibrilu wakkatire nden kadi malaika jibrilu jippoyi wa daraba zamzama bi janahihi kadi o ma'ana o irti ɓundu zamzam e ma'ana e wilewo mako fa karajal ma'u kadi ndiyam wurtoyi fa ja'alat tahuɗu alayhi wa taqulu zami minon kan jam min mbiyata o latti emo filo e ndiyam emo ya ndiyam dara noon wa fil hadisi nder hadisi ol annabijo o yarhamullahu umma isma'il annabijo meɗen sallallahu alaihi wasallam o aydi Allah hinno inna isma'ila law taraka zamzama da o ɗalayno ndiyam jam lakanat aynan mu'ina da lattake ndiyam ɓulojan ɗan dartako ma fa ja'alat tasharabu minhu latti emo yara fa makasu kazalika ɓe jooɗi inare nden hatta marrat bihim qabilatum min jurhumin har qabila goɗɗum ɗum jurhuman ko en wari salaki kanu zahibina ila shami hamɓe bo ɓe yehoɓe ɓe soodoya daga leddi sham fa adishu mana ɗon ka nangiɓe fara'ayul ma'a indaha kadi ɗon heɓe gi'i ndiyam jiki mana hanko hajara fa qalu laha ɓe ngimo ata'azanina lana an nanzila indaki yalla ko a dugantomin min jippo hawtade e maɗa min jooɗo ɗo fa qalat o na'am walakin la haqqa lakum fil ma'i amma de ndiyam bo na ndiyam moɗon fa qalu laha ɓe mbimo asharikina fi ma'iki nushurikaki fi albanina ito jonne ɗum waɗata an jaɓu kokkata min ndiyam minon bo te min ɓiri fu min kokkete gaɗen mana mbatta kokkamin ndiyam min kokkuma kosam fa fa'alat o jaɓi o waɗi non ɗum fa nazalu wa arsalu ila alihim ɓe jippi ɗo kay dow koteten har leddi sham dikka joɗoɗen shaka ko e dow joɗoɗen mana guyten yaman en joɗo ɗo kawai ko walilani iyaluji muɗum garti ɗon falamma shabba isma'il wakkatire nde annabi isma'ila fanƴi mana latti haño suka ta'allama minhumul arabiyya taw ekkiti kadi arabre ɗon to maɓɓe wa kana anfusahum haymo lattiɓe ma kawai haymo lattiɓe wa kana anfusahum ko anfasahum haymo latti ɓurɗoɓe bote ɓurɗoɓe ma'ana daraja fa zawwajuhu bi imra'atin minhum ɓe tenanimo kadi ma'ana debbo daga nder maɓɓe larabanko'en wa matat ummuhu wa ma tazawwaja har dada mako soyti mana o te'ai ni noon wonte mana mo deftere meɗen sawi waddani e dow gecca hanko annabi isma'il warzuqhum min as-samarati la'allahum yashkurun rabbana innaka ta'lamu ya jomi min inji annabi ibrahim an kan aɗon andi ɗo ɗum naftorake e ma'ana e fi gollal yonta gondaka ngam ma lencutuki ɗum e jomirawo wi'aymo alimta rabbana innaka alimta ma nukufi jomirawo ay a andi ko min cuuɗi a ta'lamu har joni annane ma gollal yonta gondaka anka wana ɗum waɗay ka ngam ma wadduki e nder balanga ta nani ɗum waddi gollal yonta ɓeɗika to haala kan waɗi timmi to ɗum waddi haalal gollal yonta gondaka bo to haala kan ɗon waɗa joni ka fa'ay yeeso naway ka dartoba rabbana innaka ta'lamu jomirawo aɗon andi manuku fi komin cuuɗi fu aynu sirru komin cuuɗata fu wa manu linu e komin ganginta fu wa ma yakafa ala llahi min shay'in wala goɗɗum ko wirnoto ɗon to jomirawo e min o e za'idatun anen bo giɗen li takidil qilla min shay'in ne ngel fanɗiri fu ɗum ɗume bo ɗum wirnatako e jomirawo ko ya'lamu zallat me yubsiru zalmata fi zalma'i kama yara ma ngabata talma'i ko yubsiru zarrata fi zalma'i kama yara ma ngabata talma'i jiyayal qurɗubi o jomirawo ɗon
yubsiru zarrata mo ya gabbe zarra kaka yiki kama on jaru bone me ko jomiraɗo warta iya gabbe zarra nder ñiɓe way ɗume woni ñiɓe ɗen ma ɗume woni gabbe zarra ngel ma to ndaari kam way kama yara maga tata maga ba tatal ma'i bane o yirata ko wirni nder ndi anen goni noon ay anen gonte maga ba tatal ma'i kaga ay amma jomirawo bo ha wiki kama kawai ba ɗum wuytuki gaɗa kawai a pilaradi hunde gonɗum nder lesdina wala fissama ko bo gonɗum nder asamanji fuu wala ko wirnori jomirawo yatamilu an yakuna min kalamihi ta'ala aw kalami ibrahim wigo daga ɗo daga wiki rabbana innaka ta'lamu ma nukfi wa ma nu'li wa ma yakfa 'ala allahi way daga wiki wa ma yakfa 'ala allahi min shay'in fil ardi wala fis sama'i way hanka ma ka ɗon nder do'a annabi ibrahim na ko bo a jomirawo jaɓanimo nde o wi warzuq mina samarati la'allahum yashkurun in rabbana innaka ta'lamu ma nukfi wa ma nu'lin nde o wi noon he jomirawo jaɓanimo ay wa ma yakfa 'ala allahi min shay'in fil ardi wala fis sama ay aran ma jomirawo mo mbi'ata on wala ko suuɗorimo non ni ne mbiɗa non ni hunde gonɗum nder asamanji ko gonɗum nder ñiɓɓe leddi wala goɗɗum ko wirnorimo anju oy ɗo mo sari meɗen yatamilu an yakuna min kalamihi ta'ala jomirawo jaɓi daga wiki wa ma yakfa 'ala allahi min shay'in jomirawo jaɓanimo woline nden ko bo a kalamu ibrahim ɗum annabi ibrahim on wi non ɗum hanko kanna mo heññi nde o innaka ta'lamu ma nukfi wa ma nu'lin ay mo heññi kamako to kadi e mala'ika en jomirawo jaɓi wa ma yakfa 'ala allahi min shay'in fil ardi wala fis sama الحمد لله الذي وهب لي على الكبر إسماعيل وإسحاق إن ربي لسميع الدعاء رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا تقبل دعاء ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب الحمد لله الذي وهب لي على الكبر إسماعيل وإسحاق إن ربي سميع الدعاء رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب jomirawo ɓangiɗo sheniɗo wi'i annabi ibrahim de jomirawo humtanimo haaje mako kadi sey yettore non nane ma ɗum yiɗi to a torake jomirawo jabanakema to kadi gettamo annabijo sallallahu alaihi wasallam wi'i goto moɗon fuu to torake haaje goɗɗum sey yi'i haaje ɗum hunti o ya alhamdulillahi allazi bi ni'matihi tatimmu salihat yettore tabbitani jomirawo mo e hinnaye mako boɗɗi fuu kuɓata ni nden a yetti jomirawo gettuɗo bo handi ɓeddaneki jon ko ɗum goɗɗo kokkuɗa goɗɗum giɗa mana har joni mana yeeso mako e murtuki ba o jango a hokkatamo ma amma mi yetti ko yawwa har ma mo ɓurɗa ɓe on ma waddi bolle wigo e haala zakka oye mana hanko wa yustahabbu setol ngol kadi ɓilake amma ni o holli wigo ɗum yiɗi hanko kokkaɗo zakka hanko bo o waɗana kokkuɗomo do'a o ya Allah jaɓu Allah feeshin Allah reenu hanjum ma ɗum mustahabu hanko bo kokkaɗo o biyoromo ni o wawata o hokka mo goɗɗum amma o ya Allah jaɓu Allah reenu Allah feeshin hanko bo o yi'a noon to o wi noon ni hanko ma o jippini wajibi mako nde jomirawo humtani annabi ibrahim do'a muɗum heymo alhamdulillahi yettore tabbitani jomirawo allazi wahaba li on kokkuɗoyam isma'ila annabi isma'ila wa ishaqa e annabi ishaqa alal kibari e dow mangu annayeku am mi mawnima nda yaari duuɓi 120 janngunoɗen ko shikenan ay wulida walahu 99 sana ɓe dañama hanko annabi ismail o dañama wakkatire nden annabi ibrahim woodi duuɓi 99 wa ishaqa non annabi ishaqa mana baba annabi yaqubu wulida hanko bo o dañanama mo walahu 112 sana wakkatire nden mo woodi duuɓi 112 wakkatire nden wato hakkunde maɓɓe duuɓi ɗuɗɗi won ɗon inna rabbi lalle joman la sami'u du'a mana mo wallahi mo jaɓowo do'a ɗum naftori e inna e la
kadi bo du'a ɗon ma ɗum waddi alifi e laamu hollukima sembiɗinki lallai haqiqa jomirawo an wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa mo jaɓowo du'aji hanjum woni sembuɗuki haala kan inna rabbi la sami'u du'a lallai jomirawo am tawa shekader ɗon na aran ma mi waddanino en keɓe mbolu